yamde 13 yoni ɗo e Dakar yamde 14 to Lusaka lamorgo Zambi tedduɓe yonti wakkati nantindi on kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow. To Cameroun ko fitinaji kame kareli hakkude leƴƴi teska ton gila talatari nde ɗo faltindi ɗum ko hakkude leñol arbebe e showa e leñol gongol no wiye musgum wiyama yimɓe nogas jeetato mayi hen tawa hewɓe gañima holitamne kadi ko caɗele leydi addi ɗiɗo fitinaji. Leydi Zambi finiri hande ko sumgo horejo leydi hakkude o mo ganduɗa ko lulndiɗo ɓurɗo toon heppinede biteɗo Isilema e Edgar Lunga joom duuɓi 64 ɗaɓɓowo manda tataɓo jogorɗo ina wayna hebde caɗele nde tawno eɗen gandi leydi Zambi no wonde e caɗele fagudu. Algérie ina wayna ha hande cumuli ɗi ina jokki toon sapeur pompier en koninkoɓe ɓe kame yarletiɓe ina dari lang gam ñippude ɗin ɗon cumuli gonɗi to nokku biteɗo Kabili limori mayɓe hen ɓe tolnimeɗo saaha e 69 hettiɓe refi fulfulde koni woni toɓɓe mawɗe ɗe joni piren pacciren. On calminama on jurama on bismama to Cameroun ko kareli hakkude leƴƴi teska ton gila talata gila ñande talata jafoɗon ɗum ko hakkude leñol arabeɓe showa e leñol musgum yimɓe nogas e jeetato kawri hen e ladial oɗo saaha hewɓe gañima hollitama ko caɗele leydi gaddi toon ɗiɗo fitinaji. Ibrahima Souleymanu ko neltodiraɗo men to Garoua ombo artanen hen. Nder ñalɗe ɗiɗi caaliɗe ko watta himɓe nogas e jeetato mbarama nder kaɓe hakkunde leƴƴi arab suwaɓe musgum en nder diwal seɓɓata woyla lesdi Cameroun haro ƙauye biyeteɗe El Birke be Angasa ɗeɗo tawe nder département Logon e Chari dow kerol lesdi Cameroun be lesdi Tchad. kaɓe ɗe fuɗɗi yande sappore lewru jetatabru hitande 2021 sababu ko saggiti kaɓe ɗe haala keeri hakkunde babe ndemri durgol e ngawol arab suwa en duroɓe e musgum en bo ngawoɓe ɓaawo yerɓugo konunkoɓe ha lorna de'ende nder gure ɗe gomnati hoosi sharɗuwol kaɗowol ɓiɓɓe adama en wurtago jemma wiyetegol couvre feu ngam faddugo ta habre may nde yaha yeeso. préfet mo Logon e Chari yaaliri haro gure ɗe ngam waddugo sulhu hakkude ɓiɓɓe adama en. Ibrahima Souleymane, Garoua, RFI. Ibrahima Souleymane golema juuɗi ko jasani yimɓe 19 ko kamɓe mbara e jangu baɗɗo e falde bani bangu ko e hirnange leydi ndi woɗɗani Mali to 33 yimɓe mbarino e mayirɗe lewru jeeɗo ɓuru faltinu ndu ina wayno noon rokki oɗo kabaru hanki ko gouvernement mo Niger e wiide mabɓe warama walla mbiyen tawama ina wayna waraɓe ɓe ko e nder guesa mumen tawa nde tawno ndeɗo falde bani bangu woni ko e diwal Tilaberi hakkude keeri tati hono Niger, Burkina Faso kam e Mali to teska e ɗiɗo dumunnaji kala fitinaji umrade e netirtoɓe jihadiyankoɓe yowtiɓe fedde Al-Qaida kam e état islamique. Koko way noon de teska to Burkina ko yimɓe joyo wallannoɓe konuji ɗi habtade waɗi boniyankoɓe kamɓe kay pittali mabɓe jooɓa tawi kay ɓe tawa koto nokku ñiɓirde mabɓe ɗum waɗi koto Balakoka e nder diwal biyetengal Gorgaji ko e nder ha joni on nokku mo ganduɗa woɗɗani diwal Sahel ngal. Leydi Zambi no mbiruɗen nane gardini ndi finiri hande ko sumgo horejo leydi hakkude lulndiɗo mawɗo Isilema e Edgar Lunga joom duuɓi 64 ɗaɓɓowo manda tataɓa ina wayno hakkude mabɓe jogorani webde oɗo saaha mbo leydi ndi woni e caɗele faggudu mantade e windere nde Abdoulaye Dikko. nde nokkuje gottuɗe ɗe udditita beete hannden tawi yimɓe temeɗe ana dari ana ndomi hemde laawol yalla ana cuɓo hoorejo mum en kanko hoorejo leydi ndi mo woti e ley de'ende banggue ɓaleeri ɗum woni worgol lusaka lamorde Zambi ko tawi ka ko woni ko weeti ko tafon suɓogoji ɗi ana gaɗa e ley jaam e deƴƴere poɗodiral ngal hakkude hoorejo leydi ndi Edgar Lungu e lundiɗo makko hakkayde Hichilema ɓuri fuu sembinade ɓe worɓe ɗiɗon poɗodiri sanne e wakkati ne jiltotono tewtude hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi fa gotanaɓe hoorejo leydi ndi ana manto e golleji ɗi golle e banggal ɓamtare keɓe jawdi Zambi oto banggue lundiɗo ana andina ñamale ƴaɓɓitiɗe ɗe leyɗe goɗɗe ndewata leydi Zambi homo hen e mabɓe fof holliti ana jogui hoolare kañum heɓata kaw e ɗiɗo suɓogoji ɗeɗo ñalal ƴaɓɓire joni nde hoorejo leydi ndi yamiri konunkoɓe jaltine e dow laawi e ley boli ɗi yalla ana cembina ndenago allam alama ko jokkata e suɓogoji ɗi nokkuje gottire ɗe uddeta wakkati 16 yamde ga meɗen ga jaabuji arandeji ɗi anandoma ɗo e alan garowo.
abladi ko Algérie sapeur pompier en koninkoɓe kame yarletiɓe kala ina dentini doli mumen ngam wadde feere e ñippudi ɗiɗo cumuli gonɗi to diwan bo Kabili limore mayɓe hen e nden jeyge ɓeydima ha tollimi oɗo saaha e capanɗe jeeɗiɗo Alioune Kandé. horejo leydi ndi Abdelmajib Tebboune taƴi balɗe tati sunare ɗum fuɗɗoto ko hande alkamisa e tugnade hollitol umoringol to galle lamorgo en cumuli gonɗi e wadde ardiɓe laamu ngu noddirɗi ko gueɗe sandolinɗe nate kawniɗe yimɓe sumɓe e nge yite ina natina ko nder internet ina yirlo fodde siwileɓe 37 e konunkoɓe 27 mayi hen gila ngu cumi fuɗɗi ko ɗum holli télévision ndin leydi e oɗo saaha Algérie no wondi e nguleki mawki yaaduki e hendu wuldu e wiide jogiiɗo konngol fedde société civile en fodde galleji 69 cumi ko wuro wiyetengo Tizi Ouzou ɓuri hebbinde mayuɓe gila on tuma yimɓeɓe ina nodda faabo e balle safroɓe yarlitiɓe no noddindira fii faabogol gañiɓe ɓe fedde ɗanniyankoɓe Algérie hoɗuɓe to France neldi kaɓirɗe safrorɗe. Ton to Algérie ina fada ton hande ballal immorade e leydi France ko Emmanuel Macron horejo leydi ndi habruno ɗum e nyalande hankinde hullitama kay ko avion ngaji ñippoji cumuji yadude e balle kami ina wayno ko tengtinta safruji ɗin cumuji ni ko kanji teska e leyɗele kewɗe Europe ɗi gaccani Russie, Italie walla Grèce ton fof de ina wayno ko nguleki cattuki teska ton ɗum de ina jiya e ko sattini ko ñippugol ɗiɗo cumuji. Rama Diallo nartanen hen. To leydi Grèce cumu dambini ko ɓadi nyalaɗe 10 hande na ɓura hectariji millionji 10 ko yiite ñaami laddeje e koɗorɗe gure yoga feendiɗe no oga keɓi dandede ka non mayɓe limama yimɓe ujunaji kewɗi doggi jalti nokkuje muɓɓen faa joni sapeur pompier en nangon e ñifude yiite nge leyɗe Europe yoga ngaɗi mballa fa ɓe njaalo cumu o to leydi Russie hono ngulu tawama alarba nde laamiɗo leydi ndin Vladimir Putin yamiri dalili hawde yiite nge e heɓe e gure Sibérie ton laddeji ko hewti hectariji millionji 8 e yowode cumi ɓe njaari ñifoɓe yiite ɓurɓe ujunaji 4 e temede ɗiɗo o nokku hoyɗore Italie tondu laddeji mbuli ko hewti hectariji kewɗi ɗum hewti gure wari yoga maybi yimɓe woɓɓe du ɗi kibaruji jayndeji kemri daraniɓe ƴewde wakkatiji haɓanoɓe yiite ɗum woni pompier en tawama e ñifude yiite ngen wallitorade lahanaje jerƴoje ndiyam joom en ande keɓɗe fedde ONU halfinaɓe waylo wakkatiji jaltini talkuru altinere faltinde tumude ɓi adama en e sabade tollaji nguluji ɗi ɓe mbi'i duna tilsa ko yimɓe ɓuyta tunninde hendu e ladde so ɓe kaɓɓi samtinde saɗɗa gonɗo. Ko noon tigi paynto leydi Maroc ina wayna hande de ko taɓanne mawni mbiyen e jokkodiral hakkude maɓɓe e leydi Israel nde tawno ambassade mbiyen galle joɗantoɗo leydi Israel ton to Maroc ina uddite ɗum ni kay ko e jillu jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral Israel e leyɗele keddiɗe biteɗo Yair Lapid ombo tawe to Maroc e jillu makko o balɗe ɗiɗi siftindi noon Maroc woni leydi nayɓiri ndi ganduɗa ne ƴettingal ɗo pelital caggal Émirats Arabes Unis Bahrein wondude e Soudan nde tawno eɗen gandi dowlaji dentuɗi Amérique kollitino wonde kala leydi beldude e Israel ina wayno kayne de ma walle e daranede to diwan boɓe mbiyata Sahara occidental gonɗo to kerol maɓɓe e dowla Espagne saabi noon eɗo sahara Rabat ina dari lan ngam wawde moƴƴitinde e jottodiral muɗum e leydi ina wayno Israel kongol umrade e jagorgal leydi maɓɓe hono Nasser Bourita. Afghanistan ha hande de Taliban en ina jokki yaduli mumen ɓeydimo ni hulɓinade nde tawno hakkude maɓɓe e Kabul lamorgo ngo no tolni hande tan e 150 kilométre hanki ɓe pawi jungo e wuro mawgo witega Ghazni ɗum ɗon noon addi kuluhuli faade ummade mbiyen e hilifaɓe leydi ndi saabini e subaka hande ɓe kabri wonde eɓe keɓidi e wawde feccude laamu ngu e ɓeɓe ganduɗa ko Taliban en e wiide e hilifaɓe leydi ndi e oɗo saaha noon siftinde konuji kewɗi ina e koyɗe wawde yaltude Afghanistan ha laaɓa ceer ha tengti noon e dowlaji dentude Amérique wonnoɓe toon eɗen gandi e guila e hitande 2001 mbiyen ujune ɗiɗi e goho caggal nde jango o watno toon to dowlaji dentuɗi mboɓe tumunno Ousmane Ben Laden nden faade hande eɓe gonno kono mbiyen eɓe jalta ha laaɓa tos e nder Afghanistan musidɓe tedduɓe on jarama.
Yamde 13 silmaji 10 ɗo e Dakar ko saha rogere ɗimmere kabruji ɗi men bismo ko ɓoyota Fatoumata Sisawane joom on tottama konngol o arana en e toɓɓere hande nde kono haɗi ɗum joni paɗen koko winda e jayndeji ɗi ko winda e jayndeji. Ceerno Abdoulaye Dicko a jarama Oumar Mamadou Sow walla ko wiyade Banel Hawa ɓuranma ko wiya hen fof ana hawra fof no yaha seydi Dicko ɗum noon Ablaye ko ɓuri tengtude hande jayndeji men hannden Oumar en kalan haala cummoji gonɗi leydi Algérie nde wonno gilla altinere ƴaɓɓine nde ana foti yimɓe 60 e jeenayon mayɓe e diwal Kabylie banggue rewo ɗum woni sahal e leydi Algérie ko noon tigui waɗen puɗɗoroto jaynde te sato Algérie noon jaati nde jeyne wi en e dow lawol hakkude Tizi Ouzou e Bouira wala ko ji'ata so wona ko yurmini lawol ngol ana ngabba hayre jonnon e wi jeyne nde e tatteji ɗiɗɗi fof e bangal ngol ɗo lawol ko jiiɗa fof a tawan ko sumi noon ɗo fa rucci altinere ƴaɓɓine nde e cumuji arandeji ɗi e mata e saha goto tan yiite nge huuɓi ngalluji kewɗe e banggue e rewo leydi Algérie nelaɓe ñifoyde yiite nge ɓen ɗon nge ɓurti ɗum en sembe non no yawiri du hono rewɓe e sukaɓe jaltinama guure ɗe yalla ana ndeno e torraji majjum mayɓe gaɗi fa heewi e cumuji ɗi hono e cuuɗi du cumi fa heewi nde jeyne wi en bonande majjum wala ɗo haaɗi fa han e banggue sahal na mbiyen rewo leydi Algérie e cumuji ɗi ƴaɓɓitiɗi e goni toon hooreɓe leydi ndi noon e lalilanaki jaɓɓade na ɗo wawde ñifude e ɗin ɗon cumuji e dow hono miijaji rendo ɗum woni ande kese ɗe ɓiɓɓe leydi Algérie ana kolla no torraji majjum e foti mawnude ɓe kolli du hono mette mabɓe fewde e laamu leydi ndi noon wi en jeynde Jeune Afrique leydi France ana hani hannden hono neldude laanayi diwoji ɗiɗi noddirteɗi Canadair to Kabylie yalla ɗa balla ñifude ɗiɗo cumuji jeynde El Moudjahid holli gonga noon suno woodi e ɗi cumuji jonnon nde holli du weltare e ko tawa ɓiɓɓe leydi Algérie fof nangodiri juuɗe fa ñifa kala ɗo tawa yiite nge ana e muɗum ley ɗeɗo ɗum woni banggue rewo leydi ndi ndeɗo jeyne jokkini hen wiide laamu leydi ndi waɗi bawɗe muɗum ana jokki du fa han wadde kala hen ko wawi yalla cumuji ɗi ana ñifa jeynde le matin nde jeynde le matin kañum ka tawdaka e miijo e jeynde El Moudjahid nde wonno e wi ndeɗo jeynde hono hen foti milliard uji watta e kaaki sakkude hono mobilaji ɗi dihele gulɗe goni e muɗum tewtude hadde ɓiɓɓe leydi Algérie majare na mbiyana seppude nde jokkini hen lamdade hoto jawdi ɓiɓɓe Algérie kande wattede e kaaki hokkede hono pompier ɗum woni konunkoɓe ñifoɓe yiiteji na cumuji ɗi hoto hen ɗin ɗon jawdi woni aadi ɓamama ɓooyi e sodude laanayi diwoji balluji ñifde yiite hoto ɗi goni ɗum woni hoto ɗin ɗon kaaki goni hoto hen aadi ndi hono hen yarete hannden jokkini hen jeynde le matin e wi jeyde nde fa han sikke wala hen hooreɓe Algérie ɓe ana uddi e ley galleji mum en moƴƴinade fa moƴƴi fa peewi jamma mum en e ɗoygol eɓe goɗɗi ɓe ɗo hono wonɓe e torraji e leydi walla e Kabylie jeynde le Point Afrique nden ɗo jeyde holli ko tawa hen fof hannden ɓiɓɓe leydi Algérie ana dari ana nangodiri balliguji ana iwre e nokkuji ɗe fof walliroɓe ndiyam ceniɗam jareteɗam walliroɓe cafaje so neɗɗo sumi e walliroɓe du hono cuddomaje fa yewtade guure ɓurɗo fof hasinguinede gelle kewɗe ɓiɓɓe gelle ɗum woni gelle kiɓɓe ɗe cumuji jottaki e muɗum dari hannden jaɓɓade hono ɓiɓɓe gelle goɗɗe tawaɗe cumuji eggini ɗu en ɓen ɗon balle ko ñaami balle ɗo leeli tigui Abdoulaye Dicko junguma funnama golle ɗe jooɗi peewi ɗum noon alano batten so wona koko yonti bismade joom on tottama konngol ko debbo pul inna wiya Fatimata Sisawane seydi siya jarama jam salminima Oumar Sow ko noon tigui ɗum noon hol toɓɓere nde gaddanɗa hande bandiraɓe men hande ko Mali woni ko yaten ɓarɗen gandi e balɗe ɗo waru horeji no wadde e kañum nokkure nden haray ko fi kañum ɗin waru horeji wona e yewtede holko saabi ɗum e honno ɗum ɗon haɓirte e kañum nokkure nden ko ɗum wonata fi toɓɓere nden hande ko noon ɗum noon ɓoyota hakkude ma e hettiyankoɓe men e haadi ɗum tan mbiyen musiɓeɓe no mbawi tawtoyde dendalngal jewte men kame kabruji ɗi e toɓɓere me hen wohuji tati toɓɓere RFI toɓɓere feere so tawi ko kelle men Facebook kame Twitter ko RFI fulfulde mbatton ɗum noon joni ko on tottama konngol